Fils, ici, il y a trop de bruit ici. Ye, minen bappa ɗo Dakar ɗo, minen ɗo ko ni dey. Donc, onon ko ni woni ɗon ɗo e maɓɓe, toujours. Bruit o, c'est trop. Alaa ka mi waawi. Non, moi, j'aime pas ça. Onon aéroport no laandi oɗon no deƴƴi moƴƴa non. Ah oui, bien sûr. Kama ka kama. Ah, mais bappa, nde miɗo faalaade Aérobi fuɗɗe yewde fii yo naɓan ɗon bappa onon kadi ko ɓooyi dey. Non, mais ça va aller, ça va aller, ça va aller. Mais no wuli moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa hannde. Non, ga no wuli de trop même. Dakar ɗo ko non. Donc, onon ɗo ko ni tun, toujours ko ni. Minen ga ko ni bappa. Annda on to baabe an ngoy woni. Voilà, an personne baabe ma. Souvent mi yiyay mo yalti, mo yalti. Ton papa là, il est bizarre. Souvent kanko ko juulirde, so arti ko suudu ga o mara tan hay gooto. Oh, non. Baabe an mi wolno, baabe an ko non, baabe an hay fii min e maɓɓe no jooɗi ko problème. Baabe an ko juulirde, ko juulirde kamɓe, eɓe tammi e juulirde haa a sikkay. Mais moi, si je suis là, c'est grâce à vous. Pour yen anndindir, yiɗindiren. Alors que kanko hay si mo ga mo jikira, tun mo jikira. Ko ɗum ɗo yinonɗa baba. Ɓe yewti. C'est qui? Ko min? Lui-même. Ɓe yewti. Kanko? Regarde. Eh, Mamadou. An Mamadou, mi wi'ima yo yaw ka juulirde hankadi. Hey, sa yahay ɗo, menen si a ari ɗo, a yahay yaha humpindiroɗa e mawɓe ɓen. Mi anndindirinoma e mawɓe ɓen. Kono sowndo ɓen a yahay an kadi juuloya ton, ene kerno. A juulino futuro. Min ni sa juuli futuro. Oui. Hein? Kerno hakkunde ma e Allah futuro heewaani. Oh, moi, j'aime pas ça. Eh, j'aime pas les bruits là. Non, non, non. Parle doucement. Awa, a hettoto lan. A hettoto lan. Nego. Heero yonino, baabe. Heero yonaani. Kerno, mi addoto Allah e balɗe ma. Mi wiima waɗu to wata feƴƴire. Kerno, mi addoto Allah e balɗe ma. Mi yiyatoma ɗum. Hey, menen si goɗɗo aɗo ñamu na hay tigi tigi na hay ɗum ɗo wona ɗum. Doucement. D'accord, na hay ɗum ɗon addimmi ɗo. Wo janngo ko suumaye. Janngo baabe. Janngo ko suumaye ko joni joni ɓe woɗani men ka juulirde ka futuro ɗo. Janngo en hooray ko suumaye. Immoɗa joni. Mi sella. A sella honɗum? Hannde de ñalngal ngal fof reedu no muusa ɗam. Reedu no muusudema? Reedu no, mi alaa fof ko mi woola. Suumaye ko ko wuli. Suumaye ko ko wuli? Eh, moi, je peux pas le faire. Ah bon? Moi, en personne, je fais. Mi alaa koye jaabaade, mi jaabike, o, sa jaabike, sa jaabike feetuɗo, ɓen na kelo to woni ɓe. Janngo ko suumaye. Immoɗa jooni yaada oya go, oya biri. Moi, en personne. Eh, laisse le petit là. Oh, suumaye, suumaye, comment? Moi, je peux pas le faire. Je peux pas. Oh. Nge nange wulunge souvent goɗɗo ina hoora. Non. Mi waawata. Ceerno? Ceerno? Na bappa, langa pompe ɗo. Mais tu fais quoi ici? Voilà, ɗo, ɗo, ɗo. Mais il y a pas quelque chose à manger ici? Moi, j'ai faim. Ah oui. On anndaa hannde ko suumaye? Non, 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 non. Min mi alaa e ɗin piiji de. Min mi weelaama, mi ñaamay. Papa, ko ɓen ɗo ko suumaye wona, baabe nan noon tawi ɗo. Si ɓe tawi ɗum, moi, je m'en fous de ça. Ɓen ko mo hoorude, min yo, min mi waawata. Papa, ɗo noon fen ɗo ñaamete ko taa ko ɗo hay nokku. A non mi faala. Leyɗa. Ɗo menen, ɗo menen e suumaye, restaurant ji ɗin fof ko ferma, heɓata ko ñaama. Kono boutique ji ɗin fermata ka. Boutique ji ɗin de fermata ka. Yehi sonnalan. Papa, suumaye. Si gooto. Yaw sonnalan si. Eh, yehi sonnalan si. So Thaïlande o, eh, après. Papa, awa ɗo. Way. A wawi wonde goɗɗo hara o ñaamata e ko ko wuli? Non. Pas le faire. Eh, baba, baba, bismillah. Oh, merci. Merci, hein. Oh, j'ai faim, hein. Eh, je peux pas rester, marcher jusqu'au soir sans manger. Oh, alhamdulillah. Attends, je vais passer tout de suite. Si tu es intéressé de compte YouTube, l'ouverture du compte, appelle ces numéros. Si ɗa faala compte YouTube udditaneɗa, hara heɓay mbuuɗi ka YouTube an kadi, walla ko gérnama compte ma on, noddu ɗe numéro je ɗo, himo mari WhatsApp, on waaway humpondirde.